woto ngoye nami sabunene worani dunya woni mere yurmini mato jawdi yurmini mato diure sakanone ade aldeda ko cebdejo pamaro hakkille woto ngoye nami sabunene worani dunya woni mere woto ngoye nami sabunene worani dunya woni mere jingel mabe ngurta fo ngande ko baye bure ana sindi mamete dinaro mo biyondi wani Kadi jinmi ko jewten seeɗa kila garɗa ɗo en kalani haala galle kadi eɗen poti vraiment rendude yewtere beele ɓeyden faamu sifte galle o kam e yiɗi sukaɓe kewan ɗo no fewi ko mawɗum noon won ko daña gotelguel kam guila ha ngama yaade yimum kajja woni kutiɗo ñande gardaɗe wiide mum heddiɗo ko bocar goto bocar ɗo woni ɗo yimɓe ƴewde lawol no yaay so boobo yetti yo yiɗi presque en tan gonɗo e galle min e ma fof ken jogino probléme dewgal an to gonnoɗa to mbeɗa nana jamma e ñalawma no gonɗirɗa to min ɗo ɗo gonmi gallam ɗo aɗa nana jamma e ñalawma ko woni ɗo donc ƴeewoɗo waali e ƴeewomo waaldi uddu bafal hanare min mboɗa anndi mbeɗa heewi caɗele dewgal kono annene won ko jiiɗa e caɗele dewgal donc tinodiren debbo ko feccere gorko ko feccere ko ma ndenɗa gona neɗɗo complet beele ma en gon complet mbawi dugde no hanniri ni kadi ko sariye l'islam yamiri ɗum e sukaɓe maɓe noon wonɓe toon ko sukaɓe ma so gari ɗo c'est bon so ala fof no ɗumminta quoi en ndendi koye men a faami eyyi ɓeete weltima kadi ndeysan ko ni tan min mi yehino ha mbimi an kadi mi sohlani dewgal saabu holɗum no mbiruɗa ɗo jogui caɗele dewgal kadi ko jiimi hen ko ene wawno hankkadini deññude men wasde haaldude e gorko kam ma tawdi
kono noon alhamdulillahi rabbil alamin Allah won noon komi neɗɗo kooliɗo Abou Thiam komi neɗɗo korsiniɗo ngam kadi mboɗo andi kanko o nanata neɗɗo so wona ko moƴƴi ɗum saabi nde o haali ɗum nde ɓe fawtananimo hen konngol nde won noon mboɗo andi no foti yiddemi mboɗo andi kadi no foti teddindemi kadi o yiɗnimi tan ko jaam annen ñagoto mami tan ko caɗele daññomi ɗe e caɗele daññoɗa ɗe fof rendinɗe kanƴe fof beddoɗaɗe e balis ganda hande ko enen goodi ko hakkude men woodi kadi ko enen tan mbawi wurdude ɗum ɗo fof kadi e waade noon mi yiiɗa dañcude hon ɗiɗon caɗele ko ñagotomi tan hakkude men ko yo Allah ɓoyum ɗum cuurno kadi waɗa hen sutura e ko an haali kadi to batte sukaɓe ngala toon hay goto toon ɓiɗɗo hay goto ɗum kam ɓeydirima moƴƴit tan aɗa andi tagal no ɓerde ma ɗum feccade ko jogoɗa ko ɓesgu peccoɗa e hande a tampito janggo a tampiga kono ɗum alana ham toon ñaguimi Allah kay ko Allah haɗimi toon ko beele Allah hakkaɓe ɗum ɗo amin ya rabbi amin amin te roket sallah jaɓi inchallah roket sallah jaɓi inchallah ko noon tan nde tawno ndeysan kadi a diwan ɗon a diwan ɗon waɗi ko saaha kono koye on saaha gonɗa caggal koye on saaha gonɗa ɗon haydara jombani ma kadi oɗo muñal fo e aduna men muñi ko wiyete ko tan mataw woni worɓe hakkillaji men timma tan kadi woni worɓe assalamu aleykum maaleykum salam a fiiɗon no mbaɗɗa o ceeli mbaɗɗa e tampere mawɗum mbaɗɗa e golle dangay ko mawɗum alhamdulillah mawɗum kadiji ɗin mawɗum ça va bisimilla mba bisimilla mba a waltama ɗo juuɗi jarani jonde kadi garanmi mi nanaki kadiji garanmi jarani jonde kadija o wi ko ano are holi o famani ɗum men a famani famani andam he on kadi mo are o wi kay ko ano arani ko aɗa andi min o andam wona min kay baram anda o jom suudan woni ɗo la an kam de ina yakra wodo giddu an ayi ko mbalu oɗon ngu jannum de mono mo an joni bi man be mi ndali ngara ay beedi cuwa on ɗo joni hande mbatten beew baɗo totamani he jow futa be gunde may jowdini mi mbiɗa baɗo mew kon ndi e beyi cuwa taw ba mew ba hay mbiɗa beew ay ƴeew ko monande beew o suuf o wona so o jibini jibtinde mi mbiɗa oɗo ayi o ballam tan beyam he beyam hakki tari mbaɗa tottengal lokkorñal gasnugal golle ayi min ko mbal muɗum min kay mbal ngu yoɗe bal modu ngu an mona modu ni no kambo wala hay mi anda de gongude haali kono kam muɗu kala ko haali ɗum waɗata guila subum subaka na muɗu muɗu mbaɗa anndi ko muɗata moƴƴo kala ko haali mi waɗanma waɗnata ɗum de mo tumumade hamma yaltuli ñeɗa andi kay ko garo on min kay mi wonta ga min aɗa andi haqillam toon woni ay kan jam haqillam wonani baɗe haqillam ko toon woni o wima sondu woni ko dow kono haqqille mum woni ko less eyyi ɗum noon kadiji an garani neɗɗo wawani to nadde e dewgal wawa nadde nder dewgal an garanmi an cuhnumi an ummini kam joni nangue hoto kello kadija holi o ganda o a andam babbon fayta malaw e ha an mbi alha moƴƴi min faama mbimi o joom suudam jom suudam joom suudu ma o wonno e dama damalama wonno kay ma tan wallahi o min serani hande mi serani janggo mi serani ɓaw janggo an wini min hot seeɗa ma an haali ka mo pan debbam ko debbam garanmi joguiɗa ko dande joom suudam an wonɗa ko e jina mor fama ɗum desɗa ko debbo jananɗo mi anda imam desɗo mi anda ƴamonɗomo faami war sesa an holluma lawol lakara joni hade ma holludema taw fat mi hollama lawol lakara kene mbaɗa haalan ma ay sa joguinoɗo kadidi hanki gongal gajane wonama hande o an gaɗɗa ko an gaɗɗa galle ga fewiɗo ni mbimi woppaɓe nande yo faddeɗo ɗuminam ay nde poɗɗa nanngude kadidi nde ganda kadidi nde ndesa kadidi nde nden ka puntuɗo hoore ma mi satani nden ka puntuɗo hoore ma dankuɗa andude hol an pijirɗa hoore ma pijirɗa ndimagu ma
jiɗɗa hangede jiɗɗa fuyde jiɗɗa ɗayde so tawi noon aɗa yiiɗi kadije ɗay ya ƴeew so won bawɗo jibinandema kadije a faami kono wona o manda hande manda janggo manda ɓaw janggo gonɗa koye dadam temin mi anayma haala ay saɗa haala kadira koye uniforme oɗo mais wonani mi anndaɗo ngel no feewi jooɗo jom ɓuɗɗo sumata ɗum haala mi ma anndaɗo ngel ɗo no feewi ko an joguinomo min joguinomo joggal bongal a wawi jogade debbo ɗum haala ma min lus fat seeray parcelle ay wona gulaɓe jinmi ko kalɗen min o ka ha joni mi joguimo ah josulo won ɗo o kami seeray jinmi ko ya faam eyyi ay becce ma ɗe no dirtas ni eyyi ndedi la teeya wawa ay debbo gattinede tan wonno wawa teyde ay debbo wona wutti ayno mbaɗi wutta mum ɓorta tan juƴƴina Mboɗa. ha level ma fof mi meeɗa ɓoɗade kaw meeɗa sa ɓoɗade teeri teranɗa ala kaw fiyama meeɗa ɓoɗade o debbam i oko gallam tu restes tranquille o debbam galle ma debbam a faami woni koye haaldema tan debbo sa heeɓi a teddinat debbo hormete debbo hoynitake sa hoyni debbo Allah hoynuma aya hoyi debbam an mi seerima mi harɓinima mi wattima nenam ɗum ko bonnedagal aɗa bonnidi an ti impoli wallahi aɗa bonnidi an na a haala partide hannde sa natti o ma ko ɓuuri dedda a partide hannde sa natti o ma ko ɓuuri oɗo woy kay salaka suuf yesugallo ijo debbam wala wala debbam wala horma an jaaf ñaw aɗa fanno ɗo no koynirɗa ni ma Allah koyniri noon ɗo min patnoma enen gandino noon ma ar ha koya e jeesa amen aya hoyi hande ari ha ɗo a fiyama amaji rodimama yeehi an aɗa wawi resde an ande poɗɗa resde a resani cem ko ɗum noon woni yimɓe ko ɗon probléme jogui oko debbo ɗay hoynetake sa hoyni debbo tan Allah hoynete wadde hoyi debbo woni yimmu aduna o foof wadde hoyi rew debbo a jogori ɗum to joggal moƴƴal min noon ko heddi en ko ɗo tan jewnimi min ko Wallahi. ɗo joɗimi ko ɗo jewnimi wallahi no ɓuuri yiɗi korera aha bisimilla ma ha waali weeti eyyi so natti ɗo mi waɗama layya so lana kay yeehi tan kayelani kosta ha wallahi kostiɗo ɗo wallahi ne laaɓi seni eyyi ko noon kanko noon nde ko dañi nimso boɗ mawɗi o min ciga ɗum ko ganjiɗoma ko gollal ma ko fof o wona neɗɗo kono ndeke woni yimɓe ɗe manque neɗɗagude o wondi ko ala ko yiɗi wonde neɗɗo e jogade neɗɗagu wona goto wallahi neɗɗo ma daña neɗɗagu ha gasa ndimago fawoy dow hende timma ñaw ñaata ko woni bandiraɓe ko ɗum ɗo tan ɗo koyere haaɗi ayi ɗo ko ɗo tan koyere haaɗi ndesa rewɓe pijira ɗumen koyna ɗumen ɓe gancira ɗumen pour que ñawɓe ɓe ceera ɗumen gañalde ha gadda suwaɓe heccuɓe ala pijay dow hoorema hande a hoyi a dañani to a dañani ga a dañani Allah a perti foof an kay yan wallahi wona ɗo tan a suwara o hoyde ni ɗum ɗo ni ko rus e gundu arani taw fanmin mi yander mi sowoya comti seeram e walla nden min maaro famɗi ni mi wawa sagginde ɗum wonno nden nenam laha so defi o defti o waɗimo hunde so wona juuɗe ɗe kewe nder lahade woni ko hay goto ñama ayi ko ɗum noon tagi famɗi ni mi defde ha heewa almuɓe ngala an wona debbo seeɗa wallahi ka debbo kewɗo ɗum tagi mi addidemo ɗo anen de ka gorko moƴƴude wallahi amour de moƴƴude min mbayi tan tan mbaɗa yettuma to bittuɗa ham ɗo e to mbaɗɗa ham ɗo ha Allah walli en en dañi oɗo galle molnaɗo Allah en gummi men oɗo luwas wallahi mbaɗa yettuma no fewi kadi mbaɗa welti wallahi deede mbaɗa yettuma no fewi to bittuɗa ham ɗo e to gadduɗa ham ɗo wallahi a hersini tan añum dal ƴew deede o luwas so gonɗen ɗo oɗo ɓittu joni addema oɗo galle machallah a mahi ha yaaji a wi so wona min ala gonowo ɗo hen mbaɗa welti hen sa yi mbanmi ɗum hande har saɗa yettami yettu mawniragal am ngel ko mawniragal am ngel woni e Modou ko kanko saabi ɗum foof tinide e jowuji makko an jiiɗaɗo ko jinnaɗo min kay min kande pinɗa subaka har ma yettudemi yetto Modou disnoɗamo kala ko jiɗɗa e kalɗa sa haalnimo tan to am gay newima wallahi mbaɗa andi kanko woni cabam kanko woni fofam wallahi hursinam daguim commune noon ay no wayam ɗo e min noon wayi mi yiɗi ham noon ko noon wayi ay nanguirimi ni ɗum noon nanguirma kono ɗum moƴƴo mi welti min kam mi meeɗa sikkuno joni ma noon adunam changir dani joni noon mbiɗa mi rutto birik to ayi mbiɗa fof mi rutto birik to o leel toon de iya aɗa andi ayi sa yi toon tan mi yewne a andi min molle ala min jaw mbimami ko awon ɓolel glace am awon feccere fittadam min somi yeehi seeɗa somi miijimam mi artat
mi anda ko wonko jogiɗa ga dillina weli ana dillina ha ɓandu ndu signa ma anda ko hollum min ko an warimi bomo yiddine ko an warimi ha boy mi famane a ɓoya min o wondire ko Gugu. Itu gue bilang kan nanya gue. Kerja. Jul. Ayo. Ma. Buku ayo. Apa aku mau Bukan. Dari pas mau pergi. Belum boleh keluar. Jual. Kerja. Gugu. Gugu mana lo ray? Lengan terus lo ray. Si, aku mau naik tu ni. Lad depan mun lad depan. Doga mu tahu je. Mana hajun sebenarnya kun yuway. Handi kun yuway. Handi kun yuway. Begini macam kerau. Begini marah kok marah dulu kan ni. Yang jara. Gugu mau hidup. Gugu anyam. Jami jadi. Kerja. Ya aku dah ni. Agak gugu ni aku hagi gola tu kena kan. Wallahi mi yadi mam. Ni wotu ko bin. Ay ben jagane ben man. Wallahi kerja. Wallahi ka arab. Kerja bi arab. Ngaram de. Wallahi mi ya. Ngaram de kaja. Ngaram de bona. Sumi yima. Bir ham ko yatu gallam. Min degi minen min non degi ma. Padam deli yori kajja. Ko dam gugu hay dara. Kajja Ko ko ndira hen. Padam deli yori. Go. Ala ko min yer non. Wona an yer non jod. Sabu ala na ham wallahi mon andi heddi goto ala. Mon andi dum kay. Kono jod han jodaga. Min ko min woni suuf. Mon andi kadi ka nenam. Mon andi kon jod. On way ko mi waya jodo wala waya ko mi waya ko mi dañi bone umur jodda um jode bangi umur jode bangi Am fadde botu fadde kajja adi yarlo adi yafo jodo jeda jodo borno fadde fat ma borno jodo jeda han para kajja adi yarlo adi yafo Yarlo ya fo ko min ban ma ho ay dum do ko woni ho an jugo mo wondi dum kon Allah danaki Allah woftaaki kala ko mbadda bi jirando atra koy maada sumi miginoma o do nyalawma hande ma heptami wallahi mi watta ko mbadda bubu mi ana bonani ko juumde rek yow mo ndarno Hammadi Bayla hanki mo ndarno kam hanki e gallam mo ndarno kam hanki e salam mo ndarno kam hanki e suudam dartimi hande e der ladde
What a way